jam hire mon bandiraabe tedduwe musidde sehilaabe di ñaan jam jala yalla yirmu musidde men jalli siafulum ko wote nangal maabe tudu en ngarti hande jokkuri do deftere no gonde ne dom wiirende bi taro ne mawdo men Mamadou Abdoul Seck tawi en ngarino haado doro tawi Aissar Soudou ene wi dum yowat fer ala galle mabbe si bu yowter mabbe hejata don mu wi kadi Aissar yowat fer murta si bu kanko to wondo ko murto Aissar kay wi no tiagal hande kanyum hoore mun ma murto de non ko murto ko koy dum njokaten so Allah jabi dadu he dadu halara ko Bokar Mamu o mo halde dadu Seyil Aissaro dadu yi munam o wi ankam awaji raw Seyil Mamu awaji raw Aissar mal wanda ko tobu tobi fuf leydi fato tongu fodi fof daasa ha leydi ha les koydi jomum no neddo way fof ma yi kono non dum dey feewani dum moji ko murtudu joni to njidaamu fof o mona helo o mo hombo o mona tan nardo o mo yaltudo to njidaamu fof o mo wondi e sagraabe o yaltata sunu dorni way diri ko debbo jano esirabe makko ndiwi mo galle sababu o jikko bonno mo feñin gile lebbi bennuji di o natti liggati kala ko liggi mojjani so bendi go o weddi ko ndew wela o yeltata ndew wela warta hay jinnab makko ndonkani mo kono non gorko makko ne yidi mo min bidanti ataage fuu gorko makko lindima ko hala makko tan hala weli hiwdi non ko ndariba ino ngoñe wona duggiriba ina rewe cholli wajom wajom no feewi ro fijir cuka ko makko so hebi dewgal modjal so hebi hono aali o hanani waade no wayni hanti lingu koyngal oto mukk mo pinmo lingu jungu doro wana jadi dum makko yi jey wona fotay gorko makko buri dum fof yo reno hoto ko wona bonnande mo ko woti dadu hebbi hewi mo Aissar di suru dere tawi ko botinaati o diwi don te dungal ma ko reetu dum no mo yaray lebbi tati nin penewel ngel wi ma non nde ñoore rewbe wuro ngo fof nandinde heddino tan ko worbe be so haala yi ha yettima worbe tawan kan ko hoyaaji gila ko boy Aissar waylimo o natti ñalludi liggati o wadara ko no wawri e ndew wela o watti jalde haa heen sehilaabe makko fof o artiri makko worbe rewbe fof o watti ñaajje o watti farnaati o wonti Aissar bennudu Aissar gila e mbombaku o natti joodaade ñalawma o yahani galle dooro en isiraabe makko ndiwi mo galle o yalti suudu makko o hori galle baa makko jinnaabe ali jinnaabe makko nduggdi ƴattundiri kulundiri mbirtundiri jinnaabe ali mbimo inde de fof ngaybinimo jennimo mbirtimo jinnaabe makko kiri njoftimo so dene mbaɗama jeyngue wotere fof way hoore mum ɓe mbi ali ko luttuɗo ko mandilowo ɓe mbaɗi haare konngudi Aissata ruttima e aduna mum o natti miijade ali o natti hersirte dooro haa ko hulono ko yettimomo soko reetu o waddi haalande fof ko dooro dooro welti wiimo yo jippine dow jam ko ɓiyam ɓiye ɓiyen duwaw men jaabama
yow hor biddo bo met yow hor hin puntet ket jinnabe makko tini ndogi sernabe wilebe bele bonnude redundu ala ko nafi so wana yanyude kabaro aisar jabani hayen lekki ngoy na redumo o biddo o jippinan dum e jaw jam o mo andi bamun biho on ini jabi salaki joni ko jaltinaado suudu makko o anda o moy dawgal o anda wala hen jinnabe ali o mo andi ko jalti e makko kono o wanda o anda ko ali jogori o wadde so arti kono hay dum o wanda mo redu mum seeki wanda ko mo der gesse jinnabe makko njehi galle ali en nyaagu yaata dandi jinnabe ali njabororan ko jomburu lo par burmu ko ali yino yidi ko ali ancara wofa ko yino woni hen fof ko ma ali arta kanko alani ko yidi so wana dum yo ali artu seram yo jibine jam o humane jam o humane doro o anci ali o anci chomci o anci kangi o anci nulnet maro meli yidde ali ni wana jodi ali yinno wana jinnabe makko jinno ali ko labi ton ko sawi ko di doro koy doro o wondi hande koy doro o ndar jango koy doro o ndar nyande kala o jibinat o sere o humane dum ne koy doro o mo fewje Allah ina fewje onda wonko Allah resini mo ko heewi ko wana ko miijo hokko hadani mo wade no wano hadani mo wadde ko wadanno hadani haloobe halde nyohobe nyohod nyohande no Bokar Mabu Sehil gorko makko e dado Sehil makko ko ni futan ko be ko nyohobe ali arti hande wadi yontere o tinaka o maraka o nari galle garte makko non no ceri ngol lawol o mo welti o mo arti o mo jogi ko bolo o resani ala ko tawi so wona sihilabe ala ko tawi so wona jam jam tan ngol do gacce bonde ni jaggimo gilo hebi kabaru jinnabe makko beni ne kali e debbo makko o kabaru bondo o anda fof no wayni gilo arti ko ndertan woni cente cente ngari salminde mum hay goro haldani ko barkini hay Bokar Mabu ko woni ko boni redu ko yidi musi kono buri musde mo fof ko jinnabe makko njalti aisaro ko gile nyande o arti nde o noddi jinnabe makko o holliri be o mo yidi debbo makko o mo yidi artirdi dum o fanda ha jibina o ruttudo e mum o wonta o kulum tagal bamma ko wi mo yejjid ay sara yejjid mo halaba ko pergihido biddo mo sawi o wana biye ser mo jawa goddo mo jidda ko mbadan dama ko fuf di kalisaji ngu koltu di cudari ko mbadan da jinnabe makko ko fuf teddungal ngal teddinda be ngal fuf ala ko yobma so wana wastade ma gorko walla ni worbe e lelde ma kadi jinnabe makko ala fof ko mbiyani min ala fof ko mbiyani ma o debbo natata gallo o biddo innata hedo o joftinta hema gacce dabbe buri gacce juude ali ni wiyabe ko maye raddo fof ko jawgal rondi ko ari aisar ko fof min rewda do onon jidon tan koko aisara wadi ko kono min gaddudo debbo woppi dum yehi arani nulani ko min sikki ko nuldanno ko ina wawi lomtade mi ko min rewi hala mon ko min resi ko jinmi daldi on min o woppani on do jogowo gunowo guppowo defowo fittowo
li gorgal ngal susa warlade susa wayhat ko min resi resani resi enafore sali resde ngondi sinno mi nawrino debbam sinno mi arti gilande njontumi artude ne ko ari hande ko arran sinno wana nafore mere sinno mi takkima debbam mi renim mi wonimo en jettara ko hande de jettiden do bi yidi debbam debbam ini yidi kam jidmi ko artidam bamma ko ini nyomti ini wiyamo wana do wana gallam he koy gila on nyande jamma fof o yahad galle Aissata en o salmina dum hay batte on namda hi Aissata hay batte Aissata halanani gite makko ni woronki yo kawri gite Aissata berne makko deni heewi njurum ingel cuhulel dewel njurum e gacci holi fof ko wadi Allah ha fawi makko de gacci ha fawi Aissata Aissata makko jom suudu makko de gacci donu miji doro wiyama ko doro jeyi ndu redu doro mo yawno wallahi doro yiftima gilo arto yani doro ay so yi doro o wira dum hay bat holi fof ko wiyata doro ko kanko adi wadde doro dimino doro hebino yuftiri yuftimo o mo felli non o wontide debbo makko ko doro yidi ko o jogarani wadde dum dum doro yidi ko sere debbo makko o wi o jia ridu ndu humane hen inna biddo o jabani o wopani Aissata o para debbo makko wallita doro o wadanta dum ko yidi ko jograni wat o filli habede habde yimbe fof kala menno do wiide yo res Aissata darima hande ni me yo ser kala menno do yidande mo Aissata hande anjinimo ko Aissata wadim ko don miji nde ladde o miji be rewbe habbihibe di chomti dabbi be walobe to mbela wadobe ko njidi be churaki ndenaki kulani kersan o miji ma Aissata pandu dubi nay kurdi dubi nay ine yilo jamma ko ine yilo jam jinnabe makko ha hebi ndureti hande yimbe fof nganci dum nganci nimo dum ille o wawa ancande hore makko o wiye bernde makko koni ko rewbe mbawi serti wadinoji cali namdude gila ali arti doro ko nabbe sukla bamma ko noddi mo wiimo joni ali arti anda ko soyni yidi jom suudu mun walla ala debbo ko debbo mun hay biddo gondo reedu makko ne hay baydo wiyani o yida heba ko ndaddu ci makko ay sayi goho wawa yudem joni ar woppu debbo janano yejjid biddo yejjid ay sar hor sari nyamdem den doro yeltini fisini mun fof o wi baba mi wopani hande mi wopani jango o debbo hade mum wonde debbo janano wonno ko jamadam etta ko judam sabam wonde basdo joyhide na hor jinnabe on saha adun fof yino ko jewdi alini yanim hay an sabu yidde fandinde kal jokal kal ndewata jamme nyaloma dum adan ma wilsindade ha hepta jungam nduredu ko biyam adun fof en andi mi kulani mi hersan suuda he kudel mi mogina he lejel bamma ko wimo doro an kama jawraw kalata ko so dimmin tan wonno a yobi yo haddo o biddo sari fof rokkatama badi ali ini yidi hala Aissata kam hala ko debbo mo sera wondi ni ko mi yani ko furini e debbo debbo ko furini e biddo dedal o jabi o wi ngila andi ko mi goro mi yala ballidido gila nde wenya hinde gila nde wonno rew kebande ha arti non e joni min non mi jangjaki hay goro nganda dum ha arti non e ali
ñu wonta jab fere hay go bi di di aysara bi di di biyam ni innal o biddo mi resal o deb hay go waawa hen hay hundi hepti aysara ko fof o sababu dem sababu kali ndem mon ku jaaji di ngala balal yenti lelkinarma gilenden ni folama kono mi yeftima mi dañi no njufteri pole hemi ko lawol gorul wona labi didi fay doro dubdi bammum ha halaka nyaade halulaji mabbe mbayri jutirde ni dubi nay joni gila ay sar homa nay ali gila o mo yara e dubi nogas e joyi ha joni o hebi dubi nogas e jenay o haldane bamma ko ko wadi fayita gotul bamma ko wimo gila ay sar homa na a huccirani yam kalandami ade yidi goddo wona asertan woni debbo mi rawbe ni kewi jinmi ko jawa mo jidda kala mo jidda mi daro hen ka biddo donado poftindomi wuro e ladde gittudomi e gese ittimi e baldiji ittimi e jolal walo wana min tan jibinma hayyumma ina sulli poftina dum ngitta dum hankadi e de karani e de tufle poftina dum e unande dum fof ko manga dadab hayyan a halin dum yow debbo yow kala mo jidda min balluma o hetti hala babo on saha ha babo kasu o jabi o wi mo jinnomi o mi hebani dum keddido fof mi yida gila nden ko yumma ko tan o haldar hala dawgal bamma ko medani reftude halaka e lewsi karko so boyi ma doro hay arte makko hande o haltidi e bamma ko hay hunde hala mabbe fewani ay saraha joni o yidi bamma ko ko on wi kadi ha joni yo yijit o ummi o yelti galle o mo wi e bernde makko njoftoram ari ha yetti njoftoram e mon onon fof kon ngabbe kono min buri o njoftor ino woddi makko bamma ko mayi o mo humune ay sara hay batte wawa hen bammum aysara yidanam omo andi rokkanimo kono o rokki hoore makko aysara o yeftima kono o ɓuri weltade e mum fof ko ali ali kañum hepti debbo makko kono ko kanko hutori ali ko kañum humana e jamalu makko kono ko kanko jibidini hen njoftor makko ari ha e juuɗe makko o woppani aysara o woppani ɓiyiko o woppani njoftor makko no wela fof yo wa gañgue yidde ɗeɓi nandude gueɗel hen fof ina wayla neɗɗo gañgue yidde fof hande ndendi e hoore makko gañgu ali yidde aysar eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo kadaren ha ñande wonde so Allah jaaɓi Allah jaramon.